John no min ko komi no ban mako ko dumi hande kono jon bayari gaga am mi muñi kono ko seeda dum mi muñi de kono ko ba an mi ko sa watti dum ha he be nana de re jon no mum bi daa fa fa no jon horo dalande de eh awno njori mi laara do yeso daara fa dum hakkule me de walla ko hodum daarara mi laara hakkule me de Bi ane to wawara kono wiyante mi ko belani ɗa welbete jokka min hay si a ƴattoro ni ode wañade ko an mi welana ko an noon mi jokka ha jon mi laara de walla no somi munde sengo kaane tu ko paaleɗa yo kala ko paaleɗa ɗum ko kono ngaborɗa mbiɗa waɗi ha si Allah jaɓi jon noon mi halluno ɗo e rama mi yaani ɗo dula hay bon mo yettima karna makko so makko mi sikku ko minen kalnomi Teyodi, kabeh nyoti mi do wari wora. Alam nangi yang kami yasa. Eh, anu ayo tako, acu ayo adu yang gendang. Ngawan no hadana gimo do wari. Aduh, an, adi ka sudah ngawi ani ngayu no kudu wadi. Oh, no, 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 kan no kudu wadi miso do komo yasa komi ada ni. Kono yona yang gini dido. Yona yang gini dido. Ah. Eh, anu. Murali no. Hai, gawa, gawa. Eh, kodi muka ka. Oh, penyati ke an ni dek. ko ɗo mi halanno ma ha mi ronki jokku mo ko kanko nafata ma a jaɓani
kono no bi koni koni ada bitini rama tingol an ana bi ko demba tila welana ko welana awa yete jon kat jiri sonno yam kaza ko wala no ha mi soda na debba dikan na minen moyna wala tele mo si bi kala mi okhara mo di mo watta ron jifa ha ko dum wonday wadi ha ko dum mi wadi awa jokku dum kono si alla jabi a hettay daro joni sen nyahay ta do mawdo ngawam bay ko hiduda mi wala ma dara sa hebay mo on non mi wadi discover de balle mo jokki jiwo goddo badi raw gorko yeyodo kanje dum ma jagato jega da maye do gorejo ma accho di do kale si dum ta gawo kimmi de ko ko di tin yo be yerno wala mi kami heba de bakila mi do bawo ma de mi wona mi tindini ma de ko non bay ko dum falla fera la wadi ko ma na de ta ko wadi ko ma na de di do pi kale si o cerno ko mi fala wawa nani ai goro awara ko ko mi porti ko mi rote ha kadam bugal mi jodo ko yasmi na da de mi ko mi mina mata gor ko cerno mi do na ta ya hodo cha ah ok go go ha mi naftara donno ra ne na si en tawa ya cerno in do ko do na si na taxi go ite ta hara in ne ba sikai ko dem dem ba mira eh ko mak kori ki woni ba ala yara ala yan tukar kan wari ma de eh ha am joni kubur kabar o ndi leydi ha kubur kabar o bursu ne joni fayla ko e borsaaji ha min andi joni ko min dabbi sukabe gombe don be ngeyara don ha min fayda ko yaaga arsa o ko don buri tewde jaajele jaaje mo yebi as e di mo france kan ah bon non tigi ana ana ya andun gonna ay ka ko do ketu da ka ko do woni do ay di bay alla di ma do non won ma mi holle ma galle ambe galle ambe galle mino happy fa mino happy taw amini do na ona indo ha dula ko don jahan no mine eh demba ha e ko don jahan no mine mi anda ko no galle do indo do ha ko no bayri mino happy amunyan mi antuma me do man nyane ni fori ma no nodda eh tan mo de ma to ah sinti musa e ono jannu ona edi ha adreso e onko rua saraiba di carbalju ha numero 10 ha donsimu andar donsimu chapo e didi oro cholon kon baltaro ha prior belju e ikoromi on ero priol belju e yo awa ha mino de ma buri ni handane awa gonen jam e yo ajara ambu ya gonen jam e yo ankala yo non jam badi ben tolo ta da mada ya fo mino happy ya fo mino happy demba ba doi e demba konan awai lima demba sudandu ini ko haru mi ole ma galle de biano happy e haru mara min kan mi do happy bi mi do jodi fadi ma o demba inni ma mo dara de kaw ma ko min kan mi do happy bi mi o fo men do jodi fadi mo men fotti yaldude han jonto mer ron ko hewto de ma yaa e demba kon demba yen ngande a sudan du ni akki don tan wande yende ko bay na yi dem fu kan ka dama do aroyde na way aroyde fa mi ya hoya no mi ya hoya ton nan Lo bata. Ah, ora lo bino. Ora lo miao ya tonana. Ah. Okay, sana na kawa na. Ala bedu chela. Amini. Na do mieti runa. Iyo, awa. Iyo. Ah. Avel taike. Mimi o mimi vet arsika kana. Subhanallah. Jonon kere. No imete ni. Jonon demba kila wailima ha ala tempo darogol min kalda sudu andu dini bo wawara don yotto ya na jaje halano ma demba fini demba lamti demba andi yimbe demba andi sarne ko dum o halnaino ma o ni ma dum mi mi wona no kontra ko halnaino damo ko ko na yi awali mo ko ka fenye nyande dum piji dum fofe iri no jono no data ma o fala kandu de fi ma ay mo yayo ko ma mo numero daji di do no dai jonon Allah wadi ha en kawri do galle am de dini demba hori natude laaro ya galle am do mi wondo ko dum mi halano ma hodum kad jaaja wono ma halande ko no ni ala problema mi mi andi problema ma ko problema mi andi awel ta mi andi ko demba hidda mi etoto no mi wawi riyo mi walla ma mi do andi do mawdo mi bay mi tay ko demba waw hidda mi wallete ko mi wawi wadde ko fo hay sen ala kalisi
hay siko tengi mari ngate kangeje mari ate ngai dong o ligano mandara kadi sa wawa hebu demo dong eh min arsika kana mi andi mi arsika kal si jidi mun daga uki mari ngai din dong eh ndare se fuddurti din dong bayi kala si kala ka kata do an kadi bayi ko kata ji mun daga di woni manango dong Allah halfinimi
heba ko laabi ha hunko ko kabi tan ki gandu non mi yi ɗum hen jemma jemma jimi kono noon ɓayri yimɓe ɓe ɓe ne ɗafi seren ɓe ɓe mbiyata seren ɓe ɓe minen noon ko noon e ɓituɗo ko ɓen men ɗaɓɓara men balla ɗum mi tawde woni ko mbimami yo a waɗi nakkam ɗum ɗon debbo danejo kadi no yalti ɗon de ana ko rejam o ana weldijam onama mi ko enen arde mi si katara siko wona e min kono ɗum ɗo fof ɓay allah yettinima ha ceerno mo allah halfini wono haaju ma oni o min de ko hoolare e andugol ko andu ɗo waɗi mi addimo ɗo joni ndaro ko waw ɗum wadde joni ko liguramdi ko sabu maɗa allo allo ah France noon tigui ceerno mo allah walli gonɗo ko noon tigui noon tigui mboyi mo jooɗaki seeɗa si ɓoroy ni han mbatta nan eyi onoon nan aw bisimilla onoon aw noon seeɗa o wiyo ɓoroy ni han bisimilla eyi joni on ɗaɓɓata guluje nogas fi ko wallugol mo mi fala ka bisimilla ɗum ɗo hakke gandunomi ha joni o gara han ko raymi moƴƴini no piiwu raymi moƴƴini no piiw ayi ɗum mo nanggat ɗum haatiɗa ko jemma mi fewni piiw haaju o jemma mi anduno mo wetonno ɗo hande allah hollataɓe jemma ko jemma ɗumɗo jemma ayi ɗo ko lekki kimi fewni ɗo ɗo simo yahi han ɗo kobo loto ayi ɗo suka o mo waɗa feere ha ñande mo hawri e mum yo mo ɓana koyɗe mum ɗe ɗo yawri ɗo teppe ɗe mo nokka ɗo ni mo jillinta he ɗo mo haɓa dongal makko suuɗi ɗo ɓana ɗo wara horiyo ɗo de nani nasi won ɗo ɗo ko a looto ɗum natinaa a natina ko a faala nani balle ɗiɗi nango yalatinde sa waɗa yanno ɓeynirmaɗo sɗo yani hanko jeɓi ko pimbolotorɗo maɗa han de mbaccilaro am mi yimani hande waray ɗo mo ara hande ɗon aray komi halni makko ceernaɓe mawɓe ni ceerno ko ɗumɗo ɗume heddi ɗon noɗo haade mi rewɗami sooda ɗo piy kono fada mi wattanama kadi ɗo o kadi mi wattanima ɗo ɗum ɗo fof mo ara hande fuɗɗa feere o mi yimino e seki mo ara kadi ɓeynanama ɗon seeɗa kadi ɓaga teppere makko nde ɗomo yaaɓi ko me leydi ndi ko leydi ndi fof mi dokata mbaɗa ɗon ha moƴƴa mbaɗa ɗon jugo siko ɗum ɗon ɗum awa on gartoya ha ɗo tinino woɓɓe he dow am kala ɗo si moƴƴi tu kala mome yino ani yomesi a moƴƴanime ɗo ha moƴƴi anda kala ko neɗɗo gerdarani kala komi wawi mi addana machallah jeɓe wona kala kala ko jantuɗa ko ɗumko wona ɗum ɗum mi hokkaramade mi hokkama kala ko ɓuuri ɗum si a jango humtima a wentoro kala si ahumtoro si allah humdu ha ɗoaminomi ɗo wawi kadi kono yo allah ɓeydu allah ɓeydu allah jaabimi ɗo ɗo ɗum ɗo ko gonna minen ko allah okkimen kala komin liggi koma jaabo kono mi farade ikkianki jaabo mo ala ha he maɗa si ali jaɓ joni iccate mi wayne joni mi yi haɗa noon ɓeynaɗo yi kadi joni wone jam awa onɗuma hara mi i rewtoy sukunde feero mi rewa ɗo mi gaddana kalsiji wonɗi e makko ɗe ok wone jam non ine nde ram ram awa ɗo si allah jaɓi haaju mama humtima ayi allah addoyi on ha ɗo ceerno mo allah halfini min ko o woni ceerno inde gilingal on ɗo on jiiino yimɓe potta ɗo terdinirde ɗo gara onon ɗo ɓo yaha woɓɓe gara ɗo joni ɗum si allah jaɓi haaju ma a humtima a haajuji moƴƴi kumtima wone jaallah moƴƴi amin alaaha ko noon mbaɗe nan ɗo no wayi kaleji waɗi kaleji waɗi
ceere ɓeɗo o haaju humdoro simo liggoroyno biru mini tamo liggoroyno haaju o humdoro ɗo yiɗe kandar ko an e ceer kala nodduɗo damgal ɗo no a yettini ɗum haala ceer bisimilla yettina ɗum haala kono kam onon tigi ɓire ceerno ngo allah wande ao ceerno ngo anani ceerno bisimilla yiwgo ara si ko noon yero ko noon tigi mboyo gara nan eyyi cooni ko noon noon onana ɓoyde andu toujours yimɓeɓe giwara ɗon ae ko noon tigi aran ɗo e munutaji ɗiɗi an taw yimɓe inini ɗon keewi ha noon tigi andu ɗo ko bisa noon tigi o ceerno mo allah halfini won ɗo ana andi makko mo yara eyi noon tigi a yettima ɗo rungan kam allah fewni haaju ma o wiide ceerno mo allah halfini ko makko rigi awa bisimi hajon demba til demba til aran to e kon dengan neno cerno wino marade jonno wi wi mo kales buy hajon to he awra mano e demba til ha e cerno ma ala fini ko cerno demba til are e demba til ani assalamu alaikum ma alaikum salam e hono aran na an ko an a kon komo cikkuno ɗa e mi fanno ɗum noon faɗi ɗo ko ɗo komi sikkuno ko on onon alama jarama hono ligel yaldi yaldi ngon nawna ay hono rama rama yaldi mon gasina men gasiya e a to ko weliro france france ko weli go ɗim ɓayen ɓay um ɓaynaki ɓe a e lawolngol koni iwi ko ɗum waɗi minta ko addulani ongo ane rama a jarama ɓay boro ɓurion amai ena weltima hoole ɓay min mbaynakon jowe bono mi addoɗo ɓaɗinao ɓerde ko ɗum waɗi sodanɗa men sukun ay eɓay ko ga ɗon ɓuuri wonde banaɗiwonde tole yo anan ala yaldungal ayle ko ɗeɓalɗen huɓɓi huɓɓi di bonan ɗo kala ñaaɗi en huɓɓama hoole yo anan ala koko weliron jam tum weliron e donc sowbo yoɓo télé ko mele ɓenna bo weloy o welno kadi yantumon yantumon makko mo heddima taw mboyo hambo noosa seeɗa bimbo ha joni mboya bimba mimmi yeyi tawa yakko eyo tanara jamdu ya no faɗi ɗo goɗɗo kono o hettima allah jarama fa no yarde supermercado mi soode ɗo pijo ni ko yarte mbo goɗɗo koɗo koɗo ko koɗɗo ɗum kono mboyi kere mi haalana mi ɓay mima ko koɗo ko ɗum waɗi alaa ndaa ayderengal makkada waɗi ɗo yandi wona kala ma jay yandi joni sa woni ɗo an ɗo e mai wara andanan ɗo junta de junta ami pellama ko laɓareji awa faɗa jodirani hanni jonilaji won noon ɓe gardi mi andi no mbaɗnandini an jaltira jo faɗa mi arani joni ha mi sooɗo ɗo ɗum supermercado andi komi fala karama arata mi arsan tam mi yawnani mi yaɗo mi soode mi arani joni ok awa ko yawi nani ko mbiɗa sa nani ɗum jimmoɗade awa minani ah ko mi aɓoya mi arsanni joni ok a oɗo farmara woni duuɓi sappo e leydi tubakoɓe ha joni ori udidde guire dembo wiyam mi yaade ñoƴƴiɗo yewno mi udirambo dammugal ngal sella fo jaɓɓi ɗum joɗɗinimmi ɓay ɓe hori udidde guire mi haali wowla mi horima ha joni bo sari nandi ko mi yiramo kono mo finoyeta